Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe yeeɓooɓe Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa wiya tan, si ngol woni laawol ma gadingol e yeeɓde chaîne men Pulaar Arab, ne mbaɗata abonné chaîne he ngam binndanɗe kese mbaawa yettaade ma. Ko noon kadi, so ko jiɗɗo janngude Arab o, aɗa waawi jokkondirde numéro amen WhatsApp peeñoowo ɗoon o. Aywa, hannde ngarten kay huruful khafd. Aɗa anndi winndannde men yawtunde nde, si tawii a teskiima, njannganɗen heen ko alamatul ism, maale innde. En mbino noon innde ina anndire, yu'raful ism bil khafdi wat tanwin wa dukhulil alif wal lam. Aywa, si tawii a yeeɓaano on ɗon vidéo walla a hettanooki on ɗon darsu, lien peeñoowo ɗoon dow o, aɗa waawi waɗde makko cliquer, ngan saanga ma yeeɓto on nden ɗon winndannde. Aywa, jooni noon en mbino yu'rafu al ism bil khafd. Jooni noon alkule gaddooje ism waɗeede khafd ko kañum njanngaten ɗo hannde. Ɗum waɗi o wi wa huruful khafdi, alkule khafd woni jar, ɗe ngannduɗaa so tawii ɗe naati e ismu, on ɗon ismu watte ko jar, wa hiya. Ɗeen ngoni adii heen fof ko min, min kañum ko harfu jarrin. Si tawii ɗum naati e ismu, on ɗon ismu masirte ko les. Ko wayno mbiya minallahi, walla minal kitaabi. Ayi, alkitaab, so a ƴeewi, ina masira les. Ko noon ne wa ila, en njiya huruful khafdi ila. Ila kañum ne ko harfu jarrin. En njiya heen an, en njiya heen ala, ina jeyaa heen fii, ina jeyaa heen rubba, ina jeyaa heen albaa'u, ina jeyaa heen wal kaafu, ina jeyaa heen allaamu. Aywa, ɗeeɗo alkule, kañum en mbiyetee huruful khafd. Alkule ɗe ngannduɗaa, so tawii ɗe naati e ismu, on ɗon ismu masirte ko jar. Huruful jarri. Wiye huruful jarri walla huruful khafd. Aywa, o wi alwaawu harfu atfin. Waaw o noon ko harfu atf, woni ɗo wi wa huruful khafdi, wa ko harfu atf. Huruf ma'tufun alal khafdi. Huruf kañum waɗa atf kay atf, kay, aywa, kay khafd. Wal ma'tufi alal majruri majrurun, hono no nganndirnoɗaa ni. Wa alamatu jarrihi kasratun zahira fi akhirihi. Maale jarro ko kasra feeñɗo e sakket o. Wa huruf mudaf. Al khafd mudafun ilayhi. Huruf kañum ko mudaf. Aɗa anndi ɗo en mbino wonde dow hono no alkule jarrirta ni, ko noon ne kadi ismuuji jarrata, sabu ɗo huruful khafdi, aɗa anndi al khafdi koko waɗa jar. O holko addani ɗum waɗeede jar? Aɗa anndi kam harfu khafdi alaa ɗoon, harfu jarri alaa ɗoon, wadde waɗi ɗum ɗoon jar ko ismu, hurufu. Aywa, wal khafdi mudafun ilayhi, bil mudaf, mudaf, mudafun ilayhi, kañum ko majrur. Wa huwa majrurun, wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirihi. Maande jarru o ko kasra peeñoowo e sakket o. Sabu en janngino wonde jar ene jeyaa e maale mum asliyankooje, woni al kasra. Yaani, firti noon ko o wi wonde anna al isma yatamayyazu aydan bi dukhuli hurufil khafdi alayhi. O wi noon, ismu ina anndire naatgol alkule jarri e mum, alkule khafdi. So tawii alkulal khafd naati e ismu tan, faam wonde naati e kalima tan, faam wonde on ɗon kalima ko ismu. Sabu harfu jarri waawa naatde so wonaa e ismu. Wadde harfu khafd si naati e kalima, anndu on ɗon kalima ko ismu. Aywa, o wi nahwu bi Zaydin, ko wayno bi Zaydin. Aɗon ɗo fa Zaydun ismun. Ɗo Zaydu kañum ko innde. Hol dalilu ma wonde Zaydun ko ismu? Sabu li dukhuli harfil khafdi alayhi, ko sababu ne naatde harfu khafdi o e nder makko, sabu mbinɗen ene jeyaa e maande gandinooje en. Ɗum ɗo ko kalima o ko ismu, naatgol harfu khafdi e mum, e te Zayd harfu khafd naati hen. Ɗum woni dalil men. Wa huwa, on ɗon harfu khafdi woni al ba'u, ba, bi Zaydin. Ko en mbiya marartu bi Zaydin. E wal khafdu noon, ibaratul kufiyin. O wi khafdu kañum ko kufiyankoɓe mbiyata khafdu. Jarru ibaratul basriyin. Ko basriyankoɓe mbiyata, basrinaɓe mbiyata jarr. Wadde kañum fof kadi gooti. Hetto ko duɗal ngala, ko duɗal kufiyankoɓe mbiyata khafd, duɗal basriyankoɓe mbiyata jarr. Wadde mo nanɗa hen fof, jarr woni khafd, khafd woni jarr. O wi, "Thumma dhakara al-musannifu jumlatan min hurufil khafdi li hadhihi al-munasaba." Caggal ɗum noon, winduɗo deftere o haali hen, jangti hen alkule khafd wonande jerondiral, manam yaadude e ko kalten ko haala ka addu. "Wa kana haqquha an tuzkara fi makhfudatil asma." Ete ɗen ɗon, ɗin ɗon hurufaji ɓurno jodde ɗi mbaɗe ɗo ismu waɗate khafdu ɗo, walla baɗoje khafdu ismu, ko ɗon ɓurno yoddude e waɗede. Kono noon ɓaade haala khafdu ari ɗo tan, alkule mum kadi gaddata gotol. Ɗen alkule noon wa hiya min, ene hen min. Eyi, min ko huruful khafdi jeeya. Wa i'rabuhu, so ɗen mbaɗa i'rab, wa hiya, al waw gonɗo wa hiya o, ko listinaf. Aywa, ɓamtugol haala. Hiya kañum ko damirun munfasil. Hiya ko damir mo ganduɗa ko munfasil. Damir cerndi, si on dawi munfasil, woni damir mo ganduɗa jokkaki hay batte, jiida e zahabtu walla kharajtu walla zahabta. Oɗo ko hiya, ko damir cerdiɗo jokkaki hay fi'lu goto. Ete kanko ko mubtada'un mabniyun ala al-fathi. Ko mubtada mo ganduɗa ko mabni, ko mahiɗo ala al-fathi e fatha. Hiya fi mahalli raf'in. O mahi noon, o kay place raf'u. Sabu mbinɗo mubtada kam fonno wonde ko marfu. Kono sa wi hiya, ete on ɗon wona marfu, jiiɗa hen fatha, wadde alay sago ko o mahorto tan, o wawata wonde ko mabni. Aywa, o wi noon, li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi i'rab. Fatho, dammo, raf'u wawata, dammo wawata feñde no sabuni al i'rab la yazharu fi al kalimat al mabniya. Wa qawluhu min, wa ma utifa alayha. E ko wi min ko, e ko laafa e mum ko, e ko atfa e mum ko, ɗum ne ko khabarul mubtada. Ko khabar mubtada. Aywa, kañum woni khabaru o. Wa hiya, aywa, min. Khabaru mubtada, mabni ala sukun. Kañum ne koko mahi e sukun, fi mahalli raf'in. Aywa. Li annahu ismun mabni, kañum ne min ko ismun mo ganduɗa ko mabni, la yazharu fi i'rab, i'rab yaltata hen, feñta hen. Aywa, o wi noon wa ila, ene jeeya e huruful jarri ɗin ɗon ila. O wi al wawu kañum ne ko harfu atfin, ko harfu atf. Aywa. Ila ma'tufun ala min. Ila kañum ko wala atfu e min. Way kan hankadi gonɗen ke limde ni. Hankadi so ɗen lim kala fof ko ari caggal mum fof hankadi ko ma'tuf wiyete. Wawuji gonoji hen ni ko wawuji jokkondiroji haaluji pour ɗi mbasa sarde. Ɗum woni ko wiyete huruful atfi. Aywa, mabniyun ala sukun. Min o mabni ala sukun fi mahalli raf'in. Li anna ismu mabni la yazhar fihi i'rab. Kañum ko ismu mabni mo ganduɗa i'rab feñta hen. Ɗum woni ila o. Aywa. Fam noon wonde huruf kulluha mabniya. Kala fof ko wiyete harf, ɗiɗo alkul kalɗe gañƴi fof kadi koɗe mabni. Al huruf kulluha mabniyatun. Aywa. Alkulle ɗe fof ko mahi. Wa min ma'aniha al ibtida. O wi min noon ene jeeya e maanaaji muɗum al ibtida. Maanaam si tawi min haalama tan aɗa faama heen wonde ɗum kam ko ɗum fuɗɗorde huunde. Fuɗɗorde huunde. Aywa. Koye mbiya min wahid ila ashara. Ay. Min Sénégal ila Mauritania. Walla min Sénégal ila France. Min Sénégal ila Sahil al Aaj, Côte d'Ivoire. Ay, ɗum ko fuɗɗorde ummaade ɗo, faade ɗo. Wadde min ene jeeya e maanaaji muɗum al ibtida'u, won fuɗɗoraade huunde. Hay sinno noon kañum alaa tan maana mo ngannduɗaa ko mustaqil mo ngannduɗaa ko kañum tan heerori. Sabu mbiyen en kaalin gila adana wonde alaa maana so wonaa taw ko wondi e ko naati e jumla. O wi noon wa ila, ila kañum ne min ma'aniha, ene jeeya e maanaaji muɗum al intiha, haatirde. Ene jeeya e maanaaji muɗum haatirde. Aywa. Mbiya wonde ummaade ɗo, faade ɗo, ay faade nde, ko woni haatirde nde, min ila. Aywa. Wa ila min ma'aniha al intiha. Wa huwa yuqabilu al ibtida. Kañum noon ene weñodiri e ibtida. Woni min e ila, min akso woni ila, ila akso woni min. Falidhalika dhakaraha aqibaha. Ɗum waɗi o jangti ɗum caggal muɗum min reweten ko ila, ummaade faade. Aywa, a wiyata faade ummaade, mbiyata ko ummaade faade. Ummaade e nokku, faade e nokku. Aywa. O wi misaluhuma, sen dokkiri heen yeruuji noon, mbiyen, sirtu min al Basrati ila al Kufati. O wi mi yehi ngummimi Basra, paami Kufa. Sirtu min al Basrati, mi yehi ngummimi Basra ila al Kufa. Ay ɗo, hay sa wiyani ji'tu min al Basra ila al Kufa. Min o tan anndini en wonde ko Basra ngummiɗa. Sabu en kaalino naane, mbiɗen min ma'aniha al ibtida, fuɗɗoraade jaagol ngol. Aywa, haa ka tudde jaagol ngol ko ilal Kufa, ay antahi ilal Kufa. Wa irabuhu, so ɗe mbaɗa ɗum irab, mbiɗen ko sirtu fi'lun wa fa'il. Kañum ko fi'l wa fa'il. Min al Basrati, kañum ko jarun wa majrur. Ko jar e majrur. Jar o woni min, majrur o woni Basra. Muta'alliqu bi sirtu, jowiti ko e sirtu. Ila Kufa, Kufa kañum ne jarun wa majrur. E ila, sabu en kaali mbiyen min ko harfu jar, ila kañum ko harfu jar, walla mbiya harfu khafd. Ya aidan muta'alliqun bi sirtu, kañum ne kadi haa jooni jowiti ko e sirtu, min e ila ka. Fal Basratu wal Kufatu noon, o wi Basra e Kufa kañum ne ismani, kañum ko ɗe ginɗe ɗiɗi. Holko addani en wiyde Basra e Kufa ko ginɗe ɗiɗi? Ko li dukhuli min ala al awwal, ko sababude naatgol min e innde adinde, wa ila ala thani, e sababude naatgol ila e innde ɗiɗmire nde. Sababude naatgol min innde adinde, min al Basra, sababude naatgol ila innde ɗiɗmire nde, ila Kufa. Wadde ɓaari ila naati heen tan, kanje ɗe ko ɗe ismu. Aywa, hay so en nganndaa ko ɗe pirata kam, eɗen nganndi wonde kadi ko ɗe ismu. Aywa. Wadde ɗum jannginta ma ko faamde holko no nganndirta ismu, hay so a anndaa holko firata. Ɓaari ɗum no naati heen, ɗum égal ɗum ɗo. Aywa. Wa an, an kañum ne al wawu harfu atfin. Wawu kañum ko harfu atf. An o ko ma'tufun ala min. Ma'tufun ala min. Ay, min oya mo kalɗen, min ila, hanko garɗo fof kay min tan watte atf. Mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Ayo, ñawoore nde min jogii nde, kala fof garɗo caggal min, ko nden ɗo ñawoore jogoto, sabu ma'tuf alal majrur, majrurun. Aywa. Walla ma'tuf alal marfu, marfu. Walla ma'tuf alal mansub, mansubun. Hakaza. Gadiɗo no wayi fof, keddiɗi fa, kala mbiɗa atf tan, hankadi ko noon mbirata. O wi kadi mabni ala sukun fi mahalli rafi, la anna ismu mabni la yazharu fihi i'rab. Aywa. Aywa, an. An noon min ma'aniha, en jeeya e maanaaji muɗum al mujawaza. A yawtu. Nahu ramaytu anil qaws. Mi werlima ga gawal ngol. Wa i'rabuhu ramaytu. I'rab o mbiyata ko mi werlima. Ay, fi'lun wa fa'il. Fi'lun wa fa'il. Aywa. Anil qawsi. Jarun wa majrur kañum. Muta'alliqun bi ramaytu. Fal qaws ismun li dukhuli an alayhi, ay an ism, qaws kañum ko ismu. Holko addani en wiide qaws ko ismu? Ko sababu ne an naati hen. Aywa. Wadde ɗum ɗon noon gandirten ɗum. Ismu so tawi naati hunde tan ganden nden hunde ko ɗe ismu. Wa ala, al wawu harfu atf. Al wawu ko harfu atf. Ala ma'tufun ala min. Ala ma'tufun ala min mabni noon ala sukun. Kañum mahi koye sukun fi mahalli raf'in. E place raf. Li annahu ismun mabniyun la yazharu fihi i'rab. Sabu kañum ko ɗum ismu mbaɗaɗo marfu, i'rab fenca hen. Wa ala e ala min ma'aniha, ene e manaji ala, al isti'la, towgol. Kala fof nde wiya ala, ina teske hen holɗum? Al isti'la, towgol. Ala, kala fof nde haala tan ko dow, jom miijoto. Ko wayno rakibtu ala al farasi, mi waɗɗima e dow puccu ngu. Wa i'rabu, so eɗen mbaɗa ɗum i'rab, mbiyeten ko rakiba, kañum ko fi'lun madin, ko ɗum fi'lu madi. Atta fa'ilun alal, ayo fa'il, alal faras ko jaro majrur, muta'alliqun bi rakib, kañum ne ɗo jewti ke rakib. Fal farasu ismun li dukhuli ala alayhi, ay faras wadde ko ɗum ism, hol sababu? Sababu ne nadde ala e makko. Wa fi, e fi kañum ne al wawu, kañum ko harfu atfin, ko harfu atf. Fi kañum ma'tufun ala min, mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in. Kañum ne mabni ala sukun e fi place raf. Holko tagi? Li annahu ismun mabniyun, ko ɗum ismu mabni mo ganduɗa, la yazharu fihi i'rab. Aywa, watta hakkille en mbino huruful jarri kanƴe fof ko ɗe mabni. Wa fi noon, fi min ma'aniha, ene jeeya manaji muɗum, al zarfiya, zarfi. Nahwu ko wayno al ma'u fil kuz, ɓe mbiya londe ndiyam ɗam nani e nder laalgal ngal, walla mbiya nani e nder longel ngel. Aywa. O wi ene jeeya fi mana mo al zarfi, mana hunde wonde nder, mana nder nderindi. Kala ko wiya fi tan, wonde hokkatuma ko mana wonde nder. Wa i'rabuhu al ma'u mubtada, ma kañum mubtada, marfu'un bil ibtida, waɗira rafu ibtida. Wa alamatu raf'ihi, mani rafu o ko dammatun zahiratun fi akhiri, ko damma peñɗe sakkito. Fil kuz, fil kuz kañum jaro majrur, muta'alliqun bi mahzuf. Taqdiruhu ka'in, aywa, taqdiruhu ka'in. Khabaru mubtada. Fal kuz noon ismun, e kuz kañum ko ismu ganduɗa, li dukhuli fi alayhi, sababu nadde fi e muɗum. Wa rubba, ene jeeya hurufuji jar walla khafd, rubba. Al wawu kañum ko harfu atfin, wawu ko harfu atf, wa rubba kañum ma'tufun ala min, ko waɗa atfi e min. Mabniyun ala al fathi. Ene maha e fatha fi mahalli raf'in e place raf. Li annahu ismu mabni, sabu kanko tan ko ismu mabni, la yazharu fihi, la yazharu fihi i'rab. Wa rubba kañum min ma'aniha, ene e manaji muɗum. At-taqlil, famɗingol. Kala fof no wiya rubba tan, firti koko famɗina. Aywa. Nahu ko wayno, rubba rajulin salihin laqituhu. Famɗi gorko moƴƴo mo kawruɗo. Wa i'rabuhu, i'rabu mbiyata ko rubba, kañum ko harfu taqlilin wa jarrin shabihin bizzaid. Ko harfu mo ganduɗa famɗinowo, harfu kadi mo ganduɗa ko jarri kadi, sabu nandinaɗo e ɓeydi, hunde ɓeydinde. Wa rajulin, rajulun kadi mubtada marfu bil ibtida, kadi ko mubtada mo ganduɗa mbaɗa rafu bil ibtida. Wa alamatu raf'ihi, maali rafu o ko dammatun muqaddaratun ala akhirih, ko damma mo ganduɗa koddiraɗo e sakket makko. Mana min zuhuriha noon, had ɗum feeñde ko ishtighal mahalli bi harakati harfil jarri shabihi bi zaid, oɗo haraka haɗemo feeñde. Salih kañum ko bir raf, aywa, na'atun li rajul. Kañum ko na'atu wonande rajul, wa na'atu marfu, marfu. Kala fof ko ari wonde sifaade ko waɗa rafu, kañum ne waɗete rafu. Wa alamatu raf'ihi, maale raf o ko dammatun zahiratun fi akhiri, ko damma peeñɗe sakket o. Wa jumlatu laqitu, o wi jumla mon konngol laqitu min al fi'l wal fa'il fi mahalli raf'i khabar mubtada. Wal ha'u min laqituhu, o wi ha noon gonɗo min laqituhu, kañum ko maf'ulun bihi, kanko woni maf'ulun bihi. Ayo, laqitu, ɗo ko fi'il fa'il, hu o, kañum wonata maf'ulun bihi. Mabniyun ala dammi fi mahalli nasb, kanko o mahi koye damma e place nasb, sabu eɗen nganndi maf'ulun bihi, ɗo jiiɗa ɗum fof watte ko nasb. Ayo. O wi noon fa rajulu, rajulu kañum ko ismun, kañum ko ɗum innde, li dukhuli rubba alayhi, sababu ɗo naatgol rubba e muɗum. Aywa. Wal ba'u, ba kañum al wawu harfu atfin, ko harfu atf, al ba'u ma'tufun ala min, ba ko waɗa atf e min, wal ma'tufu ala al marfu, marfu ko waɗa atf e ko raf'a, raf'ete. Wa alamatu raf'i ad-dammatun zahir fi akhiri, ma la raf'u o noon ko damma peeñɗo e sakkere. Al ba'u noon, ba min ma'aniha, ene maanaji muɗum at-ta'diya, wondinaade. Nahu ko en marartu bi Zaydin, mi wirti mi Zayd. Wa i'rabuhu, i'rab muɗum marartu, marartu ko fi'lu mo fa'il. Wa bi Zaydin kañum ko jaru majrur muta'alliqun bi marartu. Fa Zaydun, Zaydun kañum ne ismun ko ɗum inde, li dukhulil ba alayhi, sababu nalgol ba e muɗum. Wal kaf, kaf o, al waw, waw ko harfu atfin. Al kaf ma'tufun ala min, ay, wal ma'tuf ala marfu marfu'un. Ay, kañum ne ko nafsu shay. Wal kaf min ma'aniha, wi kaf noon ene jeeya e maanaji muɗum, at tashbih, nanditinde. Nahu ko ene Zaydun kal badri, ko ene Zayd way kono lewru, sa nandinde hunde, hunde kutorɗa kaf. Ɓe karde way kono lewru ni. Ay, wa i'rabuhu, i'rab o. Ay, ɗum noon, so tawi ɓurata feeñde, so tawi aɗa jannga ilmul ma'ani, woni ilmu balagha, ma janngu toon, ay, at tashbih. Wa i'rabuhu Zaydun Zayd, mubtada marfu'un bil ibtida, mubtada mo ngannduɗaa, mbaɗa rafu e ibtida, kal badri, kal badri al kafu ho, ko harfu tashbihin wa jarrin, ko harfu nanditinowo, jarrowo en même temps. Wal badri, badru no majrurun bil kaf, ko waɗira jarre e kaf. Wal jar wal majrur, jar e majrur o noon muta'alliqun bi mahdhuf, ɗi jowiti ko e mahzuf momtaɗo, taqdiruhu wondirte ɗon. Ka'in, aywa, khabaru mubtada, kañum ne ko ɗum khabar mubtada, hunde wonde ka'in. Fal badru, e badru kañum ne ismun, ko ɗum ismu. Holko tagi? Ko li dukhulil kafi alayhi, sabude nargol kaf e muɗum. Wal lamu, lam o noon, al wawu harfu atfin, wawu ko harfu atf. Al lam ma'tufun ala min, aywa. Wal ma'tuf ala marfu'i marfu'un. Wal lam, lam no min ma'aniha, ene maanaji muɗum. Al milku, jeyal. Nahu ko wayno al malu li Zayd, jawdi ndi de ko Zayd jeyi ɗum. Ay, lam ɓe jiɗa ɗum fof arde hokkan ma ko maana jeyde hunde. Ay. Lillahi al mashriq wal maghrib. Ay, lam o ko lam milkiya. Wa i'rabuhu li, i'rab muɗum al malu mubtada marfu' bil ibtida. Li Zaydin, Zayd kañum jarun majrur muta'alliqun bi mahdhuf taqdiruhu ka'in. Khabar mubtada, fa Zaydun kañum ismun, ko ɗum inde, li dukhulil lam alayhi, sabude natgol lam e muɗum. Awa ɗiɗo ngoni biyetenooɗi huruful khafd. Joni huruful khafd woni kala fof harf, ismu, kalima mo ganduɗa, ɗiɗo harfuji naati hen, faam wonde on ɗon kalima ko ismu. Aywa, huruful qasam, huruful qasam woni alkule gondorɗe. Aywa, ɗeɗo alkule koɗe gondorɗe. Sa yiɗi mi wondi. Wa huruful qasam, alkule gondorɗe noon, wa hena ɗen ngoni al wawu wal ba wat ta, ko waw wondirte e ba e ta. Ɗene koɗe jarroje. Aywa, wallahi, ay kam gon. Billahi, ay ka gon. Tallahi, ay ka gon. Ɗum ɗo waw e ba e ta. Wa huruf, huruf kañum bil jarri atfun, ko waɗa atfu ala hurufil khafdi. Ay to hurufaji khafdi. Wal ma'tuf ay majrur noon, majrurun. Ko waɗa atfu e ko waɗa jar, ko jarra, jarrete. Wa bil raf'i ma'tufun ala min. Ay wal ma'tuf ala marfu, marfu. Wa huruf mudaf, al qasami mudafun ilayhi. Wa huwa majrur. Yani ko faniti huruful qasam, anna al isma wonde inde de, yatamayyazu ina andire kadi aydan bi dukhuli hurufil qasami, e naatgol alkule gondorɗe alayhi e muɗum. Nahu ko wayno, uqsimu billahi, mi wondiri Allah. Fallahu ɗo ismun ko inde. Holko tagi? Li dukhuli harfil qasami alayhi. Sababude naatgol harfu wonderde nde alayhi e muɗum. Wa huwa, on ɗon harfu gondirteɗo woni al ba'u, billahi, billahi. Wa huruful qasami noon, o alkule gondorɗe ɗe, min hurufil jarri, ɗi jeeya ko alkule jarr. Wa innama afradaha, ay sa yi tan o telɗiniɗe, o waɗiɗe banke, ko li yu'lam, ko haa ɗe ngande, annal qasama, wonde wondore, ay al yamin, wondore, bi ma'ana al hilf, fof ko wondore, la yata'atta illa biha. Wonore laatata so wona e majji. Kala fof mbaɗa o alkula gonga mbaɗa wonta, sellata so wona e majji. Wa hiya noon, no kanƴe salasat koɗe tati. Zakaraha fi qawlihi, o jangtimama ɗe konngol makko ɗo, wa hiya ɗin alwaw ko waw ila akhiri, alwaw e ba e ta. Wa irabuhu alwaw ɗo listinaf ko ɓamtugol haala. Hiya no kañum damiru munfasil, ko damir munfasil. Mubtada'un ko mubtada, mabniyun mahid ala al-fathi fath fi mahalli raf'in place raf. Li anna sabu kanko de ismun mabniyun ko inde nde ganduɗa ko inde mahinde, la yazharu fihi i'rab, i'rab fenca hen. Al waw, waw o, wa ma utifa alayhi, e ko atfa e muɗum, khabarul mubtada, ko ɗo khabar wonde mubtada. Marfu'un mbaɗa raf, wa alamatu raf'ihi, ma raf o noon ko ad-dammatu zahir fi akhiri, ko dam feeñɗo sekketo. Wa innama bada'a bil wawi, ay sa yi noon ɗo fuɗɗirima waw o, wa in kanatil aslu al ba, hay sinno aslu wonno ko ba, billahi wallahi taala, ɗum ko li kasrati istimali, sababu ni hewde ko hutorte ko. Ay, ɓuri wawde fuɗɗorede ko ba, kono ɗo fuɗɗirima waw, sababu ni li kasrati istimaliha. Wala tadkhulu illa ala al ismi zahir, o wi waw o noon natata so wona ismu zahir. Wala yuzkaru ma'aha fi'lul qasam. Jangtatake wonde e muɗum fi'lu qasam, nde ganduɗa, fi'lu mo ganduɗa ko wondode. Nahu ko wayno wallahi. Wa i'rabu al waw harfu qasamin, ko harfu qasam, wa jarrin e jar. Allahi noon ko muqsamun bihi, kañum wondira. Ayo, muqsamun bihi. Allah tan woni gonirteɗo. Majrurun ko waɗa jar. Wa alamatu jarri ma jarro al kasratu zahira. Ko kasra mo ganduɗa kasra peeñ. Fallahu no on Allah ismun kañum ko inde. Holko tagi? Li dukhulil wawi alayhi, ko sababu nadde wawul qasam e makko. Wal baba kañum no al waw, waw o ko harfu atfin, ko harfu atf. Al ba'u ma'tufun alal wawi, kañum ko waɗa atfi e waw. Wal ma'tufu alal marfu'i marfu'un, ko waɗa atfi e ko raf'a raf'ete. Nahwu ko wayno uqsimu billahi, uqsimu billahi, mo wondiri Allah. Wa i'rabuhu, i'rab o, uqsimu, kañum fi'lun mudari'un marfu'un, ko fi'l mudari mo ganduɗa ko mbaɗaɗo rafu. Wal fa'il, fa'il o, damirun ko damir, mustatirun cuuɗiɗo fihi e makko wujuban e baɗɗugol. Taqdiru hoddirteɗo on ɗo, ana billahi, ay uqsimu ana billahi. Al ba'u, ba'u harfu qasmin, ko harfu wondor, wa jarrin kadi ko harfu jarro. Allahi, Allahu ɗo muqsamun bihi, kañum wondira, majrurun ko waɗa jar. Wa alamatu jarrihi mal jarro, al kasratu zahira, ko kasra peeñ fi akhira sakkato. Wa tadkhulu, omo natade, ala damir, damir, nahu ko wayno, Allahu uqsimu bihi, ko Allahu woni mo gondirten. Wa yuzkaru ma'aha fi'l al qasam, aywa, kañum kama taqaddam, kañum ni ina wonde, ina jangte e muɗum fi'l mo ganduɗa ko qasam. Wa ta e ta kañum ni kay majji jeeya. Al waw harfu atfin, ko harfu atf. At ta ma'tufun alal waw, kañum ko waɗa atfi e waw. Wal ma'tufi alal marfu'i noon, marfu, ko waɗa atfi e ko raf'a fof raf'ete. Nahwu ko wayno, tallahi, mo wondiri Allah. Wa i'rabu, sawa ɗum i'rab mbiyata ko, at ta harfu qasmin, ko harfu wonorde, wa jarrin jarrowo. Allahi kañum muqsamun bihi, koko wondira, majrurun koko jarra. Wa alamatu jarrihi mal jarro, ko al kasratu, ko kasra, al zahira peñɗo. Fallahu no Allah, ismun kañum de ko ɗum inde, holko tagi, ko li dukhuli ta al qasam alayhi, sababu nargol ta mo ganduɗa ko gonirteɗo e makko. Wadde noon wala tadkhulu ta noon, ta natata illa ala lafdil jalala faqat, sona konngol mawngol ngol, kona sona inde nde tan, Allahu tan natata. Fala yuqal, wiyatake tarrahmani, a wonirtani, tarrahimi, a wonirtani. Wa nahwi, ko nandi hen, illa shuzuzan, wona taw ko serndi ko. Aywa, hande ɗum wonno windande meɗen, windande ɓeɗo yewitino ko fate horofu al khafd. Ay, en jangguini min, ila, ala, e ko nandi hen. En cerndi hen kadi huruful khafd e huruful qasam. Kañum ko huruful khafd ɗi jeeya, kono ɗen ko ɗe gondirteɗe, billahi, wallahi, tallahi. Aywa, ɗiɗo noon nafoore majji kala fof ɗo jiiɗa, manam ɗi natna e nder ismu, walla e nder kalima, fam on ɗon kalima goho ko ismu, ina addanma andude wonde oɗo kalima ko ismu. Ɗiɗi, on ɗon kalima a jarrat mo. Aywa, ɗum addantuma wawde lirde, walla waawde tarde ko ngannduɗaa masaaka. Sahaa aɗa yiya yimɓe mbiya kaari kam ko janngoɗo ɗo kam holno wayi ni, kañum ko de kam o janngata nde ko janngoɗo ɗo ko masaaka. Ayo, ɗum firti ko joomum yuurnaaki nahu. Kono so a yuurniima nahu, ma anndu wonde ɗum ɗo way tan kono yarde ndiyam ni. Aywa, hannde ɗum woni winndannde meɗen. Kala fof kadi jogiiɗo heen naamndal ko ina naamndito, walla ko ina ɓeydana en kadi e ganndal, ina waawi waɗde ɗum e commentaire uji he. Kala fof kadi jiɗɗo jokkondirde amen e batte jaŋde, aɗa waawi jokkondirde amen on ɗon numéro peeñoowo ɗon. Aɗa ñaage so tawi a waɗaani abonné taw ne mbaɗta abonné e chaîne he. Vidéo ji ɗi kadi mbaɗa ɗi partage kala katojinɗe heen. Mbasa yejjide waɗde aimé vidéo ji ɗi, sabu ɗum ina addana chaîne o ɓamtaade e anndeede ngam leñol ngol fof waawa naftoraade heen. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haa ngartoyen, ngaren e alamatul fi'li. Aywa, sabu en mbinoɗen kalam, ko kañum woni ko njanngaten, aqsamul kalam. En mbino ko ismun e fi'lun e harf. Aywa, jooni en njanngi ismu, en njanngi alamatul ismi, mbino alamatul ismi, yu'raful ismi bil khafdi wat tanwin wan nida wa dukhulul alif wal lam. Ete en njanngi jooni kadi huruful khafdi. Aywa, sen paari wadde ngarten ko e alamatul fi'li. Holko woni fi'il, holko woni maande ɗi ngannduɗaa, so a yii ɗeɗo maale tan a faama wonde ɗeɗo maale ko ɗe fi'il. Ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.